tajori jamde jamde Allah wala bonnani jungo bonnani wara de bala san ceerteɗo sate deuxième phase joggi weltare e jonde joɗani hen wiwude kala wallahi ina jogui joɗude e doɗɗinde so umar yeram o sooha Allah adama demba woto e jalli jeri ci walli wali jambani sama lama dembere tam sokali du sam baba balla min umar e ama sibbi moti jasama jiboyde dal babu abdullahi Umar Adama no jeri sibbi moto e so abdullahi basir e so mamadou basir e so mamadou jibril so musa dembe kaɓe jawdele birama so wayi bakalaji alfakay mamour waɗa hen wiya yamaba jus ana wonde e cano mumo madda bandiraɓe ɓe siko teeɗo ayi dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe jamɗi taƴori jamɗe jamɗe lawala goɗɗo pullo waɗata wurta felata fittata ɗel e sa yewtirama 96 o saɗi siɗiri lamaji bani sappo ko noddima jalani ɗeɗen kalda e so boori jawre o wi sa jagui 96 o saydu sihlirel diallo adama sasi a arte arlanti hen o wi sukaɓe wonɗo fuɓɓiri mbarane ɓe jogolla yona beltoɗo hanko so boori jawre o wi sukaɓe wonɗo fuɓɓiri ɓe jogolla weltoɗo aɗa yewta de demba alasan ɓiɗɗuɗe de demba alasan jewteɗo woni kan so samba yero dabbo jontaɗo jaam sa 46 kono ɗo wi samba madi ɓurani sakki ɗiɓe ɗibbi keɓani ɗiɗo mbawɗo giɗo so samba ma hamno gurteɗo tinani jamɗi taƴori jamɗe jamɗe Allah wala ɗum ɗo fullo ɓeydetake e wuuro usitake e ladde ba saydu sambaba Diallo Moussa Ali o yejitali o wi soɓe keɗima kaset o yoɓe belto tan ko beltin weltira kaset o kadi ɓuuraɗu kala wimo guiya ɗumɗere beloɓe ana wonde e cano nder bonnani jonka bonnani or de demba alasan de kaltiri bagere dangar mbi muminam yimɓe so koori jamɗe haali haala mum wawi ɗo ko ledde so ɗindama ina wawi waɗe temere sabu haala makko ka waɗi fayida ɗi ko jatigi mabɓe ɗo yawaw ɗiɗo kadi ko dendaɗo ɗumatuna kalay sa ɗi kala ɗi pullo ɗi kala ɗi labbo e ɗi maccuɗo e mbimi e mbimami wi cuɗatma hande ɗo e jubbawi ɗo a yettinima a salga sowdoɓe galle bamma ko o taweteɗo yahanma no ko biyeteɗo kambal yettanima no ko biyeteɗo ɓuuri mamasiɗo waɗa hen sa ujiya e weltare aminde bandiraɓe welti so doguli les ɓuuri kamɓe gappetake ali dawere ko ñalarama e tan dudade tan ne wappetake hay soɓe arde 96 no ɗima ñalade kono e jalɗi jeeri ci walli wali jambari samalama dembere dem diallo demba bayla sambo jooɗi ɗo leydi france ɓe ɗum sala koŋaji ɗeɗentirɗo hakkude amen 35 minutes nanal hakkude amen ɗuro haati utani lewru allah dayni kala dokkiɗo ujunnaje nogas jaha galle bamam no ko biyeteɗo senoyi mi weɗima toon tun nayi cuɗan ko yiɗo galle bamam ɓe de demba alah sandi e kaldi no ibadere dangar mi salminima de ɓe bamamadou altude penda beeli o bonnan to leydi sénégal he e yero demba gala samba idi docteur wasde jaaji ina ɗiɗi jol bonan lasiyan mankani ene tara so yaɓɓenaɗo jiyo mbawɗo jiɗɗi e fuuri hawa sali billal biraɓe tiñira mi gosatake ngaari aɗa andawani bonani kala bonani ina ɓaɗa ñago ɗo ɓuure so dendagal ɗi no gonɗo leydi sénégal tawa kadi ko ñamowo sefa e heeru jonde joɗani nde sawi sala sada o jitani ba alasan bayam Ousmane Sam waɗa hen desa o giya temin ɗe weltare andinde bandiraɓe ɓe fof wonde demba alasan de ganda me an ira samba aɗa andawani bonaji kala bonaji keñama kala jeeñagotoɗo a jottiɗa ko e beeɗi tan haali ala e ba alkasum hammadi de kalɗi ten lo ba e ɗum inde ja adama samba e ja amadou samba e amadou alassane e ibrahima mamadou
ya Mamadou Dioudal somu saab e sauki ya temen ɗiɗi fuuɗe weltare wajina bandiraɓe ko fecciɗo wayno mi so tawi ngala ñafa suudu ɗi watake tete ɓurgaji jawdalle birama sowa wuro gelaji alpha kay Mamadou Dia waɗi Amadou Toro waɗi jawdi 72 000 umiya capanɗe jeeɗiɗi salam hakkude amen jen galle baba men mbiyeten ɗumɗa naati galle baba o to etaji ene ɗiɗo e galle baba ɗum nayi ɗum ɗon gañi ko bakari ma temedere nogas andi ko lokkal maɗa on tawi jawa waɗi deɓe ngala ñafa suudu ɗi watake tete ɓurgaji a yetti ba Ousmane Demba Bilgouɗam ba bonnani leydi Allemagne bonnani leydi France bonnani Sénégal baji bonnani ba Samba Demba Bilgouɗam Allah Allah kan Demba Bilgouɗam Allah kalten ko Demba Alassane kiɗo bawɗi jiɗi jerteɗo ɗum weltinira ɗo mawlaɓe sehilaɓe de Amadou Alassane de Amadou Alassane ja Kalidou Samb ja Amadou Samb ja Yero Ibra de Abdourahmani Bathily ba Amadou Sama so Demba Abdoulaye Tall dendagal ɗi fulla ɓennoɗo oɗa en mbi sawiki andine bandiraɓe ko beltino bakani ñalloɗo yiwani ñagoɗoɓe dokkor wasɓe jaati ɗoɗɗuɗo sati yodde naata ay soma fiɗo noon ba Mamadou Yero han wayni jitta ɗum gonɗo fulla daña gonɗo 46 joni walni jow wuro sella gonɗol so sankimi bagere Dakar ga capanɗe jeegom ujunere wiyatma kadi binde kono jaɓat ɗum jebbiɗi ɗo jahaleji Sénégal ɗon dokkuma toon CFA kadi wiyatma toon kadi binde kono jaɓat ɗum jebbiɗi ɗo noon wonno mbaddumi e koto e jallide e tiɓande waji jammat sama lama Demba Yero Jam Diallo Alassane Mamadi Bocar no ɗimɓe ɗo funano o yinga o jeysima leydi France fuɗano fayi Afrique o wimi bagere Dakar kalden e téléphone aji e janggo subaka mamin jikko Dakar somin jippino jaaha galle babam mbaɗen to randi ɗum ɗon tubakko ɗum jeeɗo fulago aɗa kawro en galle min jaɓɓi kallaɓe min naati galle babam no ko wiyete ɗumtannoɗo ɗumtan ene nder nayi pullo aadi fuɗa lewru Allah dañi kala 50 000 francs CFA ene wiɗa haala weɓa jeeɗo ba Alkasi Mamadi de kalji wi bagere Dakar mi salminima ba ko sehilaɓe majjirta jonde joɗanno woni joguiɗo haɗata ɗum erede bageri kadi nayi mala hawa ba Abou Boulal Dialal mi sammoji Ali Minal Dialama ba Cissé Boulal Diallo Oumar Dembay Diallo Amadou Dembay so Adama Hamme e so Samba Hamme ñande winde tagi ko waɗa hen 200 ujiya temeɗe ɗi fuɗa haaɗi fulaji hay ɓe fuɗi kadi min magasin ciroji caroji dilnoji ñaale singo so joni babama so Samba Hamme Yero e so Adama Hamme Yero ba haaɗi Abdou Diallo Oumar Dembay albarka ɗiɗi tawraji ɗimmo e baab aduna ko jiɗa koye meeɗi haari ala e mum kaari meɗi kaari meɗi wadde kaari meɗi jogade ala kaari ɗum waɗi sona laamu Allah ko bonnanɗa saydi jogata saydi fuɗata kare mo woni yata yimɓe jeeɓe noon nawal hayɓe so ɗum woni te Demba Alassane de kalten ɗum ɗo fuɗa jefteɗo min ko weltare tan woodi e ɗo inde Bari Hawa Yero e ba Ibra Yero ba Ibra Abou Diallo Abdourahmane Abou ja Ismaïla Dem ja Bayal Dem so Amadou Thierno ja Alhaji Dem oɗon 300 ujateme kadi fuɗe weltare yimɓe bandiraɓe fof beltini Demba Alassane wi bagere Dakar wi mo inami sanga fo e so jaw Demba Ali Can kon ina tuuti ko weltare tan woni ko bandiraɓe rew Jaru Oumar yakande to so Aïssata boji tan e so jaari ɗam ba Dieynaba Sédhiou tan e ba Mari so Dieynaba Samba inde mabɓe jettode mabɓe waɗa hen 200 wiyateɓe koye weltare ko nafakiraɓe ko lalta kare mo woni yadata yimɓe jeehe moon a nawata yimɓe hay so timo woni tan nanete so timo
woni yete ada woni da fonnani wanda jamdi tan woni jamdi jam yalla wala hada ta huwa ta men ta ta yalla ko dalti ko wala e jangal ko galla wala ta ka de ko baal ka Muhammad ibn Bajir dangal musallini ko bajira be rewete yalla salaam wajina basam wajina basege wa mari ya karjatu Muhammad e so ay sadafu ya awa harun inda maka jato da maka nyami ke sawu e welta ani da bandirabe ko beti wal ko cida ko yendo barke buina da nyalaade so de saya famata sabar famata kulam ro ke tani nyami ko dani jangi ko dani wati watani ko baw ito wonde hande wonde ko wallahi wonde de tan je wada wulu da ta fonnani ko wonda ko tawdo de ci yalla ko ina hanti ko ma ko ci sabu de ko wala ko ya bani e ay ko ta ko ya bani ka ko ka jina alba ko taala sannabe jallo par ko ko wala nabe jallo sidi sayyid do taw jallo ala tan bagari ci jallo ko bagari de fonnani ko de france e fonnani ko beti de bagari ko dara ko de bani de babu ko ta ko sare Sudah ada yang jembal saja sudah bagi dan kan ini wajib bagi lagi dan kalau ada morso itu kita jalan tetap semua yang dibeli jalan jalan hajat lajari alasan ya Abdullah jalan main mula beli jalan jalan main mula Abdul dama ko jotto dama ko def gisaw gi yati be de wel dara ma ko japp Allah kadi kadi ko ay wala ko mere ay so ngati wa jalla kali dum ko be ci jaadu ko wala yo ko be ci dum bak ay so ngari yalla ko be ci dum ko kadi ni hani nafsu ko gile hani la be ko malal samba choya adna ji da ko nyalaade tan ko tawi kan Umar lo ngora e kan ci lay samba ko malal samba choya kan Umar Hamadi ko malal samba choya tani kam nga ci ñu ci tawu ñu no ñaal ci ko su doome ko mama kan ci bete na yalla barka ñene ko gile ko bakaas Muhammad itu ñe mal takil ñu jël mal ci ko noto saya baba ñu téro ya bokar noto doy bi ñi bacci Mamadou Moussa tu Mamadou Sambi dama kay ci tole makko wada ni sa ubiya mi de wel tare man na bandirabe ko be subhanahu baraka so be arti do kan sappo makka ma bu ni kan Umar makka ma bu jalala dilamina mala dembalele hada ndawani bonanci kala bonanci de malaka ci makala de nyaamato jalla moli do sada dembalele do tare jam sa kara ci bu ni tabana ko dale na foti hum taaj ayu ci basa mo moli daali jam jam nyalla wa ko ko mo bonani no ko beti do Muhammad gare mo woni ada saybe je ko nan nawata aybe so timo woni nanet ay so timo woni yada woni dara woni da bonnani ko gonda ko ayu ti de yero demba kala sabi doktor wasbe jaati janni be jallo adama ci do boto e jalli jiri ci walli wa jam sama lama de mayra jam kala tawani bonnani kala bonnani ke jama kala abdo ni da ko e meedi tan hari ala e mudum kaari meedi wi dum kaari meedi wadi dum de suka ko won ko mi kam baagele jangar do kala ko ni mede wona ayore ko hatabbe al bakara man de ko no jabe dum bi do de no ko beje on tabu ni hawa sal bilal bilal ci rebe ko sangare ke Allah se baaji dal wa al kasim Muhammad e kal ten ko ti dum do kamera ya amad demba jang so Ahmad Yabi jallu Umar Jamay so Musa Sammoudi so Suleimani Sammoudi jallu Abdou Bare ya Maymuna Harun ya Kandini Sam ya Abi Sam ya Saudi timi ni mudu so jallali Abdou Demba ci jëlen jeñi
sani jammi kadi jambe jam Allah wala o bulla fatani min ne baadi o baadi ngol duri wani nyaako tan jammi kadi jambe jam Allah wala ngere kalde je dem bala tan ni ina wodi mawdi laade seelaade hande ngere jambe wala e dum ja Abdoulaye ma ja Amadou Mamoud ja Oumar Souleymane ja Ibrahima Hamidou e ja Abdoulaye Hamidou ja Sadio Demba wala be sawu yake min mu de weltare andi de bandiraɓe ko belti Bala san je ten uri ba ne nangat bi mu'minam lisan tenan de virtuwa na ti jadi dane ke ngala yo do ma salati bilati salati adi bilati so wel ci mo ci tan badira makra e do ci ba abi ni mar yalla salamu alaykum do ka jiro ci tan Allah ka be Kante Fahmi Jamai Munar Esa Habisam Jallo Kante Majem Inde ma meja tore ma bola indi Saudiya Jami di bude weltara inde bandirande di beji Sude kante ko pa akas Muhammad Isa telan 2003 na ki muadi udane ke Edo inde jasala ma yabu Jallo Fatima ta bati to mi ngi be tawete dina ngeji ngeji tagu onen ti saudi andi majrabi ko felti ba wonnani jongo fonnani ora fonnani ren do min jewtire ko buri mere en sanan ko bi jaaji mo kala ni na so may le ba tala ta may do tawi jaw mariama mo kay ba be may ay ti jaw ti ko ni jamma la ko bari ko ba ni nyako do jangan dikundang nama negara kita. Urut kal di mana jembal sangi baca dan arti mu'minam. Widow asbak kasar kasani atam pani wallahi mimi tampani deh. Kal dari semut. Surat jiwa surat kira betawakkan musilah. Wal kas Muhammad. Jasa dijual. Wal sanaku. Jabir Abdurrahman Jabu Abdurrahman Itu pasir aku Mama mudu aku Oleh desa ugia cebit dewel tarik Kita menjaga ibu pintunya Balu nomor ugia debu menyenggih pandur jam lawal Adan namanya jauh jumiro Kalau namanya jauh sampai tokai kone jali jiri ciwali wali jamar semalam jambar Kalau namanya jauh madu saji kone jali jiri ciwali wali jamar semalam jambar jambar bola baca mama kone nantak Tau bisa ni fit baru mau jalan Eba alimam jugul bahasa Muhammad al-Baqi do baru Allah jika kau nyala ni kan Aibe suka buat betul beri kerana di sana pada bala wallahi bagi mau kau tadi tadi Tapi kita betul pada dia Ini juga jangan jangan berjuri sumina kalau juri sari pagi tadi Jawa amru Allah yang takkan saja mau Dia dapat dia kau ni jaman dulu dia Bukan dia tu dia jali jiri jual jaman semalam tempat jam jam 5 menit Saya itu Abdul Jallo Mamoudou Ali Ben wonnani no kubiyete do Madina Ndiaye wonnani no kubiyete do wadi jon albarka jande capital ko ni wato wonami ko to jeli jeli wali wal jambar samalama dembere jam Jallo Saydou Ali Yero do kala ko wadi jaji ko sa ti nata so ko hum samba jande ala ndawani ko nanti kala ko nanti ko kala ni nako e ba Ousmane Gayna ko koy jalal bi samu jaali ko dal tamana ma tawe na ko di hum ba e to mala sankani ko may silabe may banlen ni kullo kedo to banda o welto e ni kullo kadi kedo to inde maada welto kala wallahi ni ko do jona nanda men de magina bo kala dan dawani bonnandi kala bonnandi ke nyama kala je nyaako to non tawbe de Amadou Geda bo kala dan dawani bonnandi kala bonnandi ke nyama kala je nyaako to ay
yalti so adama kedda ko kam docteur waske jaati gidan ni albarka jada asa e bani bille ko no jabal bille bille kine ketel gallade jodi e suka mon ko biri ko ne bonnani ko lidi Sénégal bonnani kay Mauritanie en to e Sénégal be jodi téléphone aji jena jillo akuda men abe ko kamin bani bille ko no jabal bille bille ko kalisaji mawdi yana kala lor ko juta ko dum barke bille tan nyalade soode bille kalde no de mbala sa ina joni wallahi ko tawre tan weltina do bandiraɓe ko rew ya mayra mabbe so may muna Basiru jaaru Isra so siramu wima 300 o biya temetani mbuɗe doginde maɓɓe ɓe mbelto woni afi gani funnan afi gani hernan kadi jamde wona kede jale ko jaba tan tan ko afi won ko gatti so ko gatti de kalde ko de dembala ko sar de ko jaba woni no wodi so kaado won ko ko so gi jaba e do inde so mariero jallo adama dem jaati e baal kasu Muhammad e baal sanabu ja saydu jugal so kalidu sam ya alasan yesu ka bu ko de wallahi so ja ko so ba wallahi ko boni ina ka sabon ka kam je ko de ba o wi ma de saudi e mi de weltaare ina bandiraɓe ko be wal kas Muhammad kaltini ba gele danga mi salmini jiddu jolle jodande de Abdoulaye Dem e de Samba Dem e de Mbara Sak so gele yi so adama hambe jaama Demba Janga wala inde saudiya te mi ilmu de weltare andi de bandiraɓe ko ay sa ko ni ko de ko fatani ko tikkat ko adama sama ina kaw ni ta ba men na ma ko yaade ni ñaan ko tikkat dal kas Muhammad de kaldi sal Abu Bayda ni tali e sal Adama Umar e so sambay ko de sal Muhammad ni noto so Ibrahima ko jamni jam ñalla wala ya Mamadou Sigano de teno bogorowe wala hen desa ugiya teme ni wude do inde mabbe be to abdo way ko sinamani woni ko wala wallahi ko yalta wonani jom wonani wara wonani ren de kalde ko de bala tan o ina woni jirabe seylat e dum inde jallala san mawda Suzeni sam itu ala san baba ma dem boy tan kamara samba jallo haru de mamma e jallo dem mamma wala inde saudiya temi de wel dara man na fajira ko be de albarka ya Abdoulaye Samba de kaldi sen e do indi gidiraɓe seynaɓe jallo Adama Dem so Umar Yero so Samba Hamad e so Saydou Hamad Jabda Samba so Abdou Samba ja Seydi Mali Daman Samba Jaman Samba e Saudiya inde mabɓe ɓe belto Abdoulaye Samba ja kalsen jawa ja wiha joni ko inde seylaɓe e ko inde ba Ismaila Mamadou ba Abdoulaye Mamadou kajum de Saudiya temedin buɗe weltare kalde ko baal kasu Muhammad docteur wasle jaati isabillahi nata e ɗum inde jallo Alassane Juma jallo Ahmad Demen e so Ousmane Kounti jum Amadou Sambe si Adam Bemma Sanya Samba Hamad waɗa en de Saudiya temedin buɗe weltare andi de bandiraɓe ko
deden kalda de bala ko ko was ko jaati de ko faatu la dinata lapp makko sey makko ko jaga Amadou Samb tur jambaani de dendagal bi lapp gonno do ko jolle jonaani nder itu damma hande do tubaay do jode aya ma do no ko biete makam ayo ci ko gel Ali Samb aya ma to leydi Sénégal yata di mano ko biete do wona en de saw giya akude kayna ko ci ko man na bandiraɓe ko ci ko ko la ban hono ka ko laaji kala ko naati ko laaji yes gannaati lamen to leydi Mali do min jogili basiji fulani Amadou Mani fulani bi arman ko gonna mam ñana sala kayna dal inde mo de bal ko isa de la de mi kanya mani kal Cristiano Seylan inde jallu maram Allah Dramani Allah Abdullahi Amme so samu hotel jetto de ko den kay de saudi ya te de weltar ni kan tay ba ka Muhammad ba e do inde so ni sayro e de Umar Amadou bari de dam e de Haruna Fuutu dan e ba Mamadou Ali wala en de saudi ya te de weltar ni bandiraɓe ay somi jeefi malan 2004 basiji fulani Amadou Mani fuula Allah waɗi ma kamɓe ɗo ɗimma jalade ƴeewa wasani jalade bele heɓe kadi ƴeewa tawi ñague ñaga fulaki hamma ko mbiya e kadi mbaɗuno mbaɗo ladde ɓiɗɗi faddu jamde jam ñalla waala satu miji min naati galle bangol bisimilla ma bakele dangar tawɗo tuttati ɗi ndema ɗi firteɗi bawurana kuma e nder galle he ɗi min mbaɗi pottari maɗa nani ala sala Allah heedi min jaɓɓi jaaƴi albarka en ɗo firteɗi ba e dawoji en ay sala ina timacco ay masoro ɗum kamɓe jaga kan jamanike sorol subla kollan ɗum faali faali dan fonnani jonɗo fonnani oro fonnani ren ay ko heewi wi tawini fuɗɗi hen gotel so fonnani jonɗo ko fonnat oro ko so fonnani oro ko fonnaren ɗo aɗa ɗiƴi ko ɓuri ko fonni ko bonani koñama fonnata kadi ɗuman sona laamu Allah ko fonnan ɗam ja ɓe ja Adama Hamad Diadi auditeur Souleymane docteur wasɓe jatini ɗen ni ay o gol fukkuɗo min jewtide ɓe heewa hande e pulaar emin mbeɗodiri juuɗe pullo o yimɓe mbaɗi e Dakar hitande meɗen laalde emin tan oko ƴewata e leydi Mali imi fullo yo pulaar ko naɓɓimi ga o wi misinno ko ƴewgal won ɗon ɗo woni timina sawo bisimilla maɗa ala sara Allah heedi ɓe jeli pereji min mbaɗi hirande weeti subaka min jaɓɓi jañe tan si woni hakkude amen auditeur ɗi hoore nden ɗuɗeɗen kalda e de mbala tan jewteteɗo e bandiraɓe rew Diallo Abdou Abdou soma e debbo Diallo Hadjaji Jama e Muna Haruna Jawa Mari Hambe e sukaɓe ko wettoɓe oɗo morso soɗi malaw waɗa hen ƴetta o fiye e jogi kono docteur wasɓe jaati ɗen yimɓe sa ladde ma tan fonnani jongo fonnani oro fonnani eno tarso ay mbiye kam ɓo so kam ine wawi wonde lawol walla wona mbaw Mamadou Kandji mi